Okay, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum musid gamin jurbi tedube. Hare on salmina molanda musidongi jam sitana o ala to meren tana o ala ga. Hare non ande kariko emission mi jede pero, bayro ngande meren koni tungi buini isa la kalako umparo. Mais on peut y en salle de pierre et non en décalimer et waka. Stan woni men indi waka maïron, andikari, koko moko babi, tedube, andabe, harekoko ma emen seni, toujou karine qui devetu, et mikoron besalmina, telespectateur. Salam alaikum. Alaikum salam, ramatullah, tala, barkatu, yet bari jankon, ou etonala, ton donjang, ou yote jang. Alhamdulillah, men yote jang. Ah, ok, donc haray on veltana ma émission mongon déplacement mongon depuis Dakar à Wakam bitiki Diallo donc jakkatagulu donc haray veltana ma hurama fop mom kala inde mo yettore mum e kala won de ngenda de fondo haray on veltana ma tanke karama ko Mamadou Winde Diabo haray déplacement mongon minion on jarama yalla holano yobon ko yalla beydu fiira e fere dandon hege hersa hersenede Allah maamin donc on inte karama ko Winde Diabo donc karam Mamadou Winde Diabo staina o monda yewdu do nen haray ay de jammiti do ko karam Mamadou Winde Diabo ko mi ngomonda e yewdude do. Okay, mere falande karam ko Winde Diabo ko noni golle mabbe den karam ko Winde Diabo ko windugol lota e mojjingol ko lotate e mojjingol ko habbete ko dum woni karam Mamadou jokki sinna ma karam Mamadou Winde Diabo nama ko torare Allah wado wo torare Allah windo wo junna jama on loto wada torare Allah jamma Allah lan don jabina ha jama fo non andi Allah lan no jabede be wi karam Mamadou Winde Diabo min non karam ko Winde Diabo ko win non non karam ko Winde Diabo ha don weltori kare on weltora a mi do weltori parce que Allah lan no jabina se benni Winde Diabo an kada weltoto karam ko Winde Diabo ko Dakar gatun gollita ka be jinde e pejjiri karam Mamadou jinday partout kala ka hebiri fere wo e ka moy mum on haadiri won tikino woni jindude fop mum jinday fo. Okay, karam ko Winde Diabo men kay men wiide min nani parce que nani woɓɓe no nakari ko promoteur non non min nam promoteur jo karam Mamadou Winde Diabo wonta promoteur hande wonta promoteur jango nam promoteur jode ɗum ɗon yeddo man no wo faljo parce que mi yeyon ko esat mi yeyi kay no daroni no daro ɗon no kari ko esat e kara kara artiste jo kari arɗo Sénégal o si Allah jaaɓi hewta ko monɗo kon wari ɗum noon kadi artiste yiɓɓe no yiɗi mimiɗo yiɗiɓe so ɓe hewti kan andi min kadi kala min kadi kaɓe woni min kadi an duwa yaade par ce que yiɗɗo ma wawiɗa e mum artiste yiɓɓe no yiɗi mimiɗo yiɗiɓe ko ɗum ɗon sabo ko ɗum ɗon woni sabon eyyi a part karama ko yagal nga kadi ko noon kadi Winde Diabo gollata a part ɗum noon kadi karma ko Winde Diabo ko ɗum ɗon e teela yagal min komi teelaje 100% teela yagal nga jonno contini ka on accitino ɗum ɗo ɓiɓɓe amɓe woni ka atalie ɓiɓɓe amɓe no gollude mais min on karam ko yagal ngal mi continue ko 2000 ko mbiyen fuɗɗiron affaire karam ko yagal non ko 25 ans ni lan fuɗɗi wadde karam ko yagal 25 ans depuis fuɗɗo wadde karam ko yagal joɗani hoore am woni gollande hoore am on ɗo koko Allah hokki on ka koko janngan on ka on waali tun hiɗon ɗum ɗo e mum non ɗum ɗo ko Allah si Allah holan non hokki goɗɗo goɗɗo ala feere donc ɗum ɗo ko Allah holan non hokkimi ko ɗum waɗi wata goto mono goto wawata ittude ko Allah holan non waɗi ɗum ɗo donc no mi yewtere ma noon mi janngi noon gouran ka ɓen ta misiide ndire ko Allah hinno karama ko basandire ko ɗo mi janngi gouran est ce que karama ko yiɓe ya fuuta non e baali komi wi fuuta ko de bal ɗo mi wi kamin donc mi yaay sowno kala sowno kala mi yeah. No ko won ɗon ɗo koy ko wonton foto ko wonto kola ton gollude non min fof mi golliray kami fof kami woniri o kami woniri kami hewtiri o kami hewtiri jama no yiɗi mimi golle ok ara en nani kadi ko ɓe makani hen ko o kala ko ɓe wontiri dar ɓe golle jama no yiɗi ɓe hiɓe yiɗi jama toujours kadi en lando tun karama ko hen so tawi woni ko kamɓe tu woni gollude e soɓe mari talibaɓe way miɗo mari talibaɓe miɗo mari talibaɓe jeego donc la mari talibaɓe jeego ɓe moni jannude inchallah golle ɗen ɓen noon ɓe wawi ka ɓe wawali non no woodi wawɓe no woodi ɓe wawali taw ko noon seeɗa seeɗa ok e nde talibaɓe mum ɓen ko hombo ɓuuri mettude fi walla ko hombo ɓuuri welde fi non ɗum ɗon ko muñodiral tun tagaɗo hay goto weldo fi ala min kano ko mat tigi miɗo metti fi donc mais ko muñodiral tun so yimɓe wondi koɓe muñodir soɓe muñodiri tun haray foof wawi moƴƴude ko fiyon noon jaɓanto mettere fi non min andi mettere fiyanden saadi min so tawi woni yewti ko yewɗe wo ko hen howru ɗo min ko ɗum woni probléme an o so waddi ɗum ɗo a howi ɗum ɗo tun haray min seytanari donc ko ɗum waɗi somi yilta on tigi minna ko doy koni hen ni waɗirte donc min ko noon ok toujours kadi a wawi nani haray koɓe makani hen ko
ay toujours gari karma ko men lando be stewoni sonna be fofuna do wala be alaado non non be alaado to be woni be lagira gor petti wondo ko non bi mo be fof kan roga bi be ambe kadi jandu be fofu no gaay be jangude metier be amere lando gari karma ko inda jabo ko honno be gollirta non mi gollirai e finata waan e fi Allahu ta'ala nabija donc mardo 100 francs e mardo 200 e mardo 1000 e mardo million mi fonu fotonammi kono hare no burdi hare do burdindini non ko Allahu la non burdindinta mi ngom fo mi fonnay ko Allah burdindinta ko hare nani kadi ko be makani en do ko karamo ko eske stay woni goddo ala him tay woni himo nawni haramo ari do walli mo fi Allahu ta'ala nabija eske walli raymo waldiraimo fi Allahu ta'ala nabije kono yandi pullo futa wiyataake wuro angon ko wuro ma yaway nay maadi donc ko yayno ko do woni kerongo ko du wadisimo kala haada e nagge mo faamiga donc ko do woni jikko pullo aw kaybe ay nay mi okima do sa nabingo jungo ma dai ni mi okima do ko do gabe tajata faami sa ni ko do mi okuma ko do gabe tajata sa ni mi okima ndudo be tajadi do fu donc ko du wadi donc gonga non ko be ntakon se tay woni atawi lon ne ha gasa ay nama ya yaru donc jettu potir no nyeda yara ha gayna kono sa yari ha gayna fasilon ne andi witre do bawo yarata ka donc ko do wadi se tay woni don no yari no parce que minane ka ro be ne na karamo ko mamodo mo wata fason ko nyamgo mburi himbe tun wondi ko wala ko runtu mo jokke o anda hay fason non kono wato winde ben non kadi non non dun non kadi ngari ko gonga mabbe min mi anda fu mi wata fu min kala ko mi wata ko foko Allahu la don wa ko Allah waawi ko Allah andi karamo madu anda karamo madu waawata ko Allahu lan no waawi kango torote ko mi dan no mi toroto Allahu lan do wawdon fi golle janni Allahu lan do moji mi waawata de so benni mi waata gonga mabbe ko Allah waawi goto waawata ke hay no men faala kar yo ngandi mi kon wi karamo ko mamadu ko dum do enni karamo madu de golle do donc min ko dum do woni golle an den si tay woni parti ka alqur'ana en arday do ni se tay woni ardi parti ka fetis e ngarday do ni donc ko ndo woni karam madu non non kon wato mi hollude ndo yetto mi ngol ndo woni ndo non non dum do woni alqur'ana nama fala do alqur'ana ko do donc dum do ne bay hasi nanga se nangi atitta dum do woni qur'an dum do woni fetis don e don wadu don e ya don jalan nama ko benta kon jalan ko dum ni donc dum don ayi wana do ni joni ay wono ngena gedo hirsira do ni ay yanda ay yanda non do won donge don ko dum wadin do dawa la metti ne rundo dawa wa nyam go e na gaso bayo wawi na gaso bin karimi wawa ay no ko mi wawa ta be rundo ko yate rundo ko ni ka ko ji yanni safala da nyama yanni a barka ok musi men julbe teddu be are on nani ko be makane ko nani ko be holli en ko inshallah karamo ko winda jabo ko figi ne mo fo joini be do kala hebudo ande sa ari ko kala hebudo faale mo yonti wo yonti yara ara e damanga no uttani onti ki karamo ko mo mara no men faala mo wa en tare are ko no wa en are ko no wa en to toro me wa en to toro na ma ko yidindiran accien enen kadi wi gol o do ko ni ko buri en tampinde nama en yidindirana en yidindira ko dum buri tampinde guinee en yidindirana donc en accay dum don inne ngoda ko ni way ayado wobbe do harameda yide karam humad ko ni ameda arde kamako ameda o meda goldude ta bonnumo inde donc dum accaten kono mi rimer mi nangata nama mo kala ko fala way wolu mimmi wawata fuy ko Allah wawi donc Allahu lan non woni wawdo e tay non hebi goddo wi dun waawi dum dum ala basa alahi me mimmi waata ko Allah waawi mi duuda gando kadi ko Allah jogi gando ko yer ko mi waawi ko mi torota fi Allah hoti an nabija min gonon mi andira ko dum mi woowi ko dum mi andi donc ara ya Allah lan don okorngo fandan nan ko wol don hewtindi yang hore jammo jere donc hawta en kany kadi enen gine en kany kadi berde men labbine berde men yidindirane donc ara ko no yal dando hege hersa hersinede wa salam mene gal ko no madon ko wala non me ko conseillato me no ko mi conseillata on golle mon den no rewi lawol alhamdulillah rabbil alamin yalla nawron yeso donc haray wata on tewto hala si goddo ni ko watton ko labaka wala ni eni wata on tewto hala ko tewti do hala wo bonne on fami ka donc haray ko dum don
haray on wakiloto yalla beydu fi ray fere nan haray nani ko be maka ne ndogo mamadu be no dudi kono karam ko mi dudinda jabo la karam ko mi jo jabo on non ko goto haray non toujours kari e welta ni ke be e welto di be kari e welto di kari ma ko jime ni haray non kari ko ro arte wa internet spectateur jonne be rendez-vous prochain inshallah.